suratu Yusuf makkiyatun simore nde ko makka nde jippi aaje ɗe ko 111 adadu kaafi wa sababu nuzuli hadhihi suratu sababu jippogol nde ɗo simore annal yahuda sa'alatin nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yahudiyankoɓe ɓe meeɗino namdade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbimo haddithna an amri yaquba wa waladihi e min jiɗin jewtanamin alhaali yaquba e ɓinguel mum e ɓiɓɓe muɗum wa sha'nu yusufa e alhaali yusuf kalnamin e haade mbiɗa ala ko mbiɗa ko Allah nelma ko gonga haalan min alhaali yusufa e alhaali mawniraɓe yusufa e alhaali bamum yusufa wa hadhihi suratu nde ɗo simore noon fiha min alfawaidi sharifati wal hikamil munifati ma la yadkhulu tahta hasrin ko wi nde ɗo simore fayidaji tedduɗi ene nder mayre hikmaji ɓamtiɗi ene nder mayre ko ganduɗa surota ko ɗo haaɗi ala ولذا قال خالد بن معدي غوركو غوتو وي نون وي ان سوره يوسف ومريم تتفكه بهما اهل الجنه في الجنه سيمور مريم ande e simore yusuf ande ene weltorode nabe aljanna ene kobbitorode wa qala ada la yasma'u suratu yusuf mahzunun la yasma'u surata yusuf mahzunun illa istiraha laha kala gondudo e sunnu so nani suratu yusuf ko foftade nakka serte sunnu بسم الله الرحمن الرحيم نعم بسم الله كو إند الله نعم الرحمن كو إند الله الرحيم كدي كو إند الله ألف لام را نعم الله أعلم بمراده بذلك الله عندي مويانم إدى كرفت تلك دو آية دي جنغتا هن آيات الكتاب وني آية قرآن المبين قرآن من غندودا مريد peññin gol المبين بمعنى من المبين المظهر من الباطن للحق من الباطن peññinowo gonga ummarade e fenade inna no minen anzalnahu min jippini qur'ana o e mawnugol makko minen e mawnugol amen e teddungal amen min jippini qur'ana o qur'anan ko qur'ana arabiyan e demgal arab min badimi koy demgal arab wal maana anna al qur'ana نزل بلغة العرب قرآن جبنا كوي دمغال العرب فليس فيه شيء غير عربي ألا كوني قرآن كوانا عرب أي كون ون كوني تونون أيوا أنا ندي أنا وفإن قلت قد ورد فيه شيء عربي كسجيل ومشكات واستبرق وغير ذلك أي دون وياما وانا عرب كون نون ستوي ندوي من بأن هذا مما توافقت فيه اللغات لم دفو كوري كو مسكات تنويته سجيل تنويته استبرق تنويته عرب اكو وانا عرب فوك نون ويته دوم نون دوم تاغي تان او وير نون تان دوم عرفون بياما نون عرب ɓuri laabde e denndaangal ɗemɗe fof nde wonno li annaha lugatu ahli ljannati ɗemngal arab kañum woni ɗemngal naatɓe aljanna to aljanna ko ngal kongo ngal ɗemngal kaalata ɗum woni innano minen anzalnahu min jippini e mangu amen min jippini e teddungal amen qur'ana min jippini qur'ana o arabiyan e ɗemngal arab holko Allah wi waɗiri noon la allakum bele jo onon makkanaɓe ɓe ta'qiluna oɗon paama ko firata mi waɗani moye anglais mi waɗani moye chinois nden pirana ɗon koye ɗemgal mon so janggama tan paamon ɗone ɗon gasi ɗum tan banmi
kay tafahamu maanihi bele paamon maanaaji ɗi wa tata'ammalu fihi fata'allamu annahu min indillahi bele teskoɗon gandon ɗum ɗo umi koto Allah nahanu minen naqussu alayka allawi emin qisso e dow ma an nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ahsan alqasasi qissaji ɓurɗi yodde o qissa ko hen jeeya qissaji joɗɗi nana e nder Qur'an qissa cofɗo kam ala toon kono o kam koye ɓurɗi cofɗo noon ala to nder Qur'an e paama ɗum koy ko ahsana ɓurɗo yodde kono paama kanji fof ɗi jooɗi paama ɗum bimi ahsana alqasasi bima awhayna e ko min bahino ma ko min bahino ilayka fewde ma hada alqur'ana kala qissa mo min bahino fewde ma e oɗo Qur'an o qissa ko ɓurɗo hen yodde wo in ko woni fi kunta alatinoma min qablihi ko adi jippogol Qur'an alatinoma la min alghafirina koye welsindinoɓe jeeɗa oɗo qissa a meeɗa miijade ɗum saka ganda meeɗa jolde ɓernde ma a andano annalaɗo min haalanma sabu bal kunta haaliya zihni minha haqqille ma ene yewno hen wa hada min mu'jizatihi sallallahu alayhi wa sallam oɗo qissa koye qissaji ɓurɗi hawnade e gueɗe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hayso yukhbiru anil mutaqaddimina wal mutaakhirin bi ahsani ta'birin omo haalana adinoɓe ko gandano omo haalana wattintoɓe ko ganda te kanko ko battidiɗo o haala gueɗe adinoɓe gila baba adama gila aduna fuɗɗi ha darga o haalana en te ko ɓuuri labde ko ɓuuri sellude ɗum firti ko wonko woni wona mo ala ko woni wawi haal ɗum woni Busayri wi kafaka bil ilmi fil ummiyi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dibi fil yutub ene yonma tan wonde gandal wondemo gando ka human binne yonima tan wondema gando ɗo mu'jiza tan hawnide a yiyata binde mo yiyata binde so woni gando ko hawni walla hawnaki ha fil jahiliyyati aywa nehaɗa koye jahiliya jibinɗomo o janggani neɗamo o janggani a meeɗanade jangde watta adiɓe ene heede kadi fil yutumi aliyata mako ala fo nawomo ya janggoy bamma mayi tane ma yahay goto Allah tam aɗa jooɗi tan aɗa joni noon jaaha ha daña duuɓi capannayyi mbatta haalde ko jangguɓe ganda ɗum ne yala ɗum firti ko ala Busayri wi koko fa akbaru dalilin ala fadli l insani gadaratu ilmihi wa si'ati ittila'ihi ala ma adahu llahu min al ulumi lludniyati wal ma'arifi rabbaniyati ko ɗum ɗo ko dalilu ɓurɗo mawnude e dalillaji wonde neɗɗo ɓuuri kala ko tagane ɗo ɓuuri sabu gadaratu ilmihi ɗem gandal makko soncude hewde wasi'ati ila'ihi e yaajde ƴellitogol makko ala ma adahu llahu e ko Allah rokkimo min al ulumi ludniyati gandal alliyankewal ludniya ko ilmi ludniya ko gandal gummingal Allah direct wana ceerno wima ko qaala wiyete wana ceerno wima ko saareedu wiyete ala ko Allah tan wima noon wiyete ludniya gande rabbaniyankoje gande alliyankeoje gandal ngala wana alliyankewal ko gande goɗɗe ɗe a janggan faslu ko keerol ni salli gorte ni juldete e Allah jangina oɗo noon sa rene ko haala jeddam bimi jana ere walla canto id qala yusufu li abihi tumande yusuf wiyani bamum wiya abati e bab inni no min deyra aytu mi hoyɗi ahada asara kawkaban sappo e goo hoodere wassamsa baba mi yinaange wal qamara mi yiilew e sappo e goo hoodere ɗe ra'aytuhum mi yiiɗe ko taakid mi yiiɗe sajidina li eɗe cujjana baba mi yiiɗum de jamma beeɗo ɗo wiyama ko jamma aljuma jamma leylatul qadri on saha kanko annabi yusufa omo yaara e duuɓi sappo e ɗiɗi won wiɓɓe ko duuɓi jeeɗiɗo yaranno
won wiiɓe ewa ko sappo e jeeɗiɗi ala kullin kam hakkude makko e hoydu koydol ngol e nde o hawri to e bam makko ko duuɓi capannayyi hawri ñalaw mo hoydi o e ñalaw mo bam makko e miñi ko garti o wiyama ko duuɓi capanɗe woni duuɓi capanɗe jeetati woni duuɓi nogas e ɗiɗi woni duuɓi sappo e jeetati eɓe heewi luure tan ala kullin kam o hoyɗingol koyɗol kam ɗum woni ra'aytu mi yi'i e ɗoyngol ahada asara kawkaban sappo e goo hoodere wa shamsa mi yii naange wal qamara mi yii lewru ra'aytuhum ɗeɗo naange nge e ndiɗo lewru e masalan e ndeɗo hoodere mi yiiɗi kanji fof sajidina li iɗi cujjanami nde o haalani baabiraɗo ha payi baabiraɗo wiya bunayya ehe ma ɓingelam ya bunayyi ehe ma ɓingelam la taqsus oto feññin oto feññinan oto feññin ru'yaka koydol mangol ala ikhwatika e dow mawne en ɓe oto haalamɓe de deƴude oto haaltugol de sa haalaniɓe fayakiidu laka ɓe pewjanma kaydan feere e halkudema sabu haasidadema e andude ɓe ko koyɗol ngol firata eɓe gandi kamɓe goni koode ɗe eɓe gandi naange ko yumma eɓe gandi lewru ko bamma eɓe gandi ɗum li annaha yadharu minha al aqmaru o wi nde wonno o wi sa nani ko ba yummiraɗo woni naange lebbi ene peeña e naange nge sabu kamɓe fof koɓe annabaɓe ɓe gonata kamɓe keɓe lebbi wona ba maɓɓe ne kadi sa yi o yiiri ɗum ko koyɗol o yii e koyɗol he wonde ba makko woni lewru o wi ko lewru neɗɗo fewrata to niɓɓi ɗi ko lewru jiirata lawol wona so lelawal dawi a yiyat ɗum woni babiraɗo ko noon fakadhalika rusulu yahtadi bihim fi dhulumati ljahli annabaɓe wona yimɓe pewri men e niɓɓere majjere e keeferu sa anani ikhwatu on ɓe ko koode li anna nurahum sabu annoraji mawniraɓe ɓe la yablugu nuru abihim wawa yettade annore bamma imma li annahum anbiya'un faqa ma woni keɓe annabaɓe tan walaysu bi rusulin ɓe gona nelaɓe aw awliya'un faqat walla keɓe waliyaɓe tan walaysu bi anbiya ɓe gona annabaɓe ala kullin dal paama kam koɓe moƴƴuɓe kam ɓe gonata ɓeɗo ƴettuɓe yusuf bedde woni ɗuɓe gueɗe ɗiɗi ɓe gonata ma ɓe goni annabaɓe walla ɓe gona waliyaɓe ɓe gona kam yaltamojo en kam ɓe gona ɗum paama ɗum saɗa haala e maɓɓe hunde andu ko kaɗɗa hoto wi Allah bonni ɓe goni haasideji koy rento ɗum ɓe gona yaltamojo en de ɓe gona yaltamojo en wona yaltamojo noon no hulɓini seeɗa baabiraɗo yoto haalanɓe ko koyɗol ngol koto haalanɓe a hoyɗi sabu rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi koyɗol wayi kono ndiwri ni o wi koyɗol sa haali tan waɗat sa haalani tan deƴƴat o wi so gooto e mon hoyɗi ko yiɗa a yiye koyɗol ko kulɗa hoto haalan hay gooto sa ummima o wi so tawi a haayi koyɗol ko jiɗɗa hoto haalan hay gooto so wona mo jiɗɗa sa yiye koyɗol ko jiɗɗa hoto haalan so wona mo jiɗɗa wa ida ra'a ma yakrahu so neɗɗo yiye koyɗol ko yiɗa fal yatful an yasarihi yo tuut bange makko nano laabi tati wal yata'awwaz billahi min ash-shaytani wa sharriha yo moolo Allah e seyɗane e worode sheyɗane so waɗi noon fa innaha alan tadurrahu koyɗol ngol lallatamo ha cey so fini tan o hoyɗi ko boni yo tuut bange makko nano laabi tati o moolo Allah e worode koyɗol ngol tan Allah darnamo e bone koyɗol he inna seyɗane noon lil insani wonande neɗɗanke adu won ko gañomo biin peññiɗo gañ
wa kadhalika ni no jiruɗa babiraɗo haaldare makko de aha babiraɗo haaldare makko babiraɗo wi ay ni no jiruɗa yeje tabika ni suɓoro ma ni suɓori ma rabbuka joome wa yuallimuka o janginma o andinma min ta'wili e facciro al ahadisi koyɗe mo jangina ɗum wa yutimmu o timmina ni'matahu nema makko alayka ima o wanma annabi wa ala ali yaquba e dendagal ɓiɓɓe yaquba fof kama atammaha hono no timminirno moƴƴere nde e annabagu ngu ala ababayka e babiraɓe ma min qablu adinoɓe holɓen ibrahima o gorko ishaqa o gorko inna rabbaka jooɓe alimun kanko woni ganduɗo tago makko hakimun ñeññuɗo e golle mum Allah wi laqad kana wallahi laatima fi yusufa wa ikhwatihi laatima e bange ñaawore yusuf wa ikhwatihi e mawniraaɓe muɗum sappo e goo woni hen ayatun teskuyaji kono ko lissa'ilina wonande namdotoɓe aha wona kamɓe namde ma Allah ne haalanamo yo haalanɓe no jogori haaldirde ni joni yusuf ƴetti qissa o joni annabi o sallallahu alaihi wasallam Allah wonno ko haalata yusuf no waano e geɗe mum joni no omo haalana nelaɗo Allah yo haalanɓe ko wi ko kalantumami ko haalan ɗum namdiɓen ɓe ko ni wano ni wano ni wano sappo e gooɓe ko yahuda e rawbil e shamuun e laawi e rayalun e goɗɗo ni wiye yasjar ɓeɗon jeegom koye ɓi kawmum annabi yaquba debbo ene wiye layya o jibini ɓe caggal nde layya maayi tazawwaja ukhtaha o resti mawnum miñum layya ene wiye rahil won wiɓe ala o nawlodirɓe kamɓe ɗiɗo fof nde wonno on saha e diina makko nawlodirde jiiduɓe yumma e baba harmano on resa layya o resi rahil kamɓe ɗiɗi jiidima e baba won wiɓe noon ko ma layya maayi nde rahil lomti paama ɗum fa waladat lahu layya rahil jibinanimo noon bunyamin e yusuf jibinanimo yusuf e bunyamin ɓen ɗiɗo don nayo heddiɓe ammal arba'atul baqiyatu so tawi ko nayo heddiɓe holɓen ɓen ko ɓiɓɓe makko nayo no keddi hen goto wiye ko danin o ko natfali goɗɗo wiye ko jaada o wiye ko asara ɓeɗo nayo ko ɓiɓɓe annabi yaquba ɓe fof ko annabaɓe ɓeɗo ko min famin sariyatayni koye horɓe ɗiɗo hen korɗo goto wiye ko zulfata goɗɗo o wiye ko balhata ɓen jibini ɓeɗo nayo andi ɓe namdima woni sababu namdal ngal ko yahudiyankoɓe lamma sa'alu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qissati yusuf ɓe namdi nela sallallahu alaihi wasallam qissa yusuf wa qila sa'alu an intiqali awladi yaqub min ardi kana'ana ila ardi misra wiyama ala ɓe namdimo holko woni sababu ɓiɓɓe yaquba ne egga kana'ana ne paye misra ɓe konno ko kana'ana holko nayi misra ɓe namdi nelaɗo Allah mbiɗa ko annabi ko Allah nelma eyyi holko woni dalilu ha yimɓe ɓiɓɓe yaquba ummi kana'ana paye misra holko woni dalil fa dakara lahum wa haalani ɓe tilkal qissata on ma qissa fa wajaduha ɓe tawi qissa o muɗabiqatan lima fi tawrati nelaɗo Allah ko haalani ɓe ko ɓe kippiri tawre ɓe qissa o ko net mankani ɓurtani ko hina idin fa hiya min dalaili nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo koye dalillaji wonde ko annabi kanko sallallahu alaihi wasallam hayso qassa alayhim tilka alqissa bi ablaghi wajhin ma kawnihi lam yasbiq lahu ta'allumun min ahadin wala qara'a wala kataba nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o jangtinimami woɗo qissa ko ɓuri timmude e jamtowol te kadi o jangani hay goto o meeɗa windude o meeɗa jangude o haalani ɗum ko dalilu ko annabi Allah noon e haalane tan kadi mo haalana nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo haal ɗum woni ko wi laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilina laqad kana wallahi latima fi yusufa e khabar annabi yusuf
wa ikhwatihi e mawniraaɓe mum sappo e goo woni heen ayatun teskuyaji lissa'ilina wonande ɓe namdotoon jamtu id qaalu tuma nde yoga maɓɓe gona e yewtidde e yoga ɓe jewtita ko ɓe ndeeyi kamɓe sukaaɓe sappo e goo ɓe eɓe ndeeyi ɓe mbiila yusufu wallahi yusuf kay wa akhuhu e miñum eywa masalan anani bunyamin ɓe kay wallahi ahabbu ɓe ɓuri yiɗede ila abina fewde bammin minna e men te wona hono usbatu enen ko en dentat wallahi ono eɓe ndeeyi ɓe jewtata wallahi ay yusuf miñumo wallahi baba ɓuri yidde ko ɓeeɗo enen goni sappo e goo neɗɗo tan baba ne yiɗe ɓeeɗo ɗiɗo woppa en enen inna abana ballahi bammen la fi dalali ene puural mubinin peñgal bi haysu isari hima li ghayrikum o ɓurni ɓe dow moɗon bi isari hima alayna bi isari hima alayna o ɓurni ɓe e dow meɗen wallahi baba koye puural woni yidde ɗiɗo donc tan woppa enen fof wona ko habbude wana khabar wana an yusuf wana laqad kana fi yusuf walla id qalu la yusuf la yusuf mubtada wana ahabbu on khabar tafdil mujarrad wana ahabbu ay ahabbu o ko mujarrad wana وهو يلزم التذكير والتوحيد على سكو أحبتا أيها أحبته أيها واوا وديتن كتذكير تن كتكادي كغوتن وانا سبب ابن مالك وإلي منكور يدف أو جردا ألزم تذكيرا وإن يوحد أسكو غوتن كنتن ها ينكو أحبتا دي أواوا دنجي وقلن كوانا دو لقد كان وانا ويكو إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب كنت وانا embi uktulu yusufa ngale gay mbare yusuf min kono min pamiri embi seɗen jiiɗi baba yiɗa en mbarade yusuf mbare yusuf uktulu yusuf a witrahuhu walla beddoyeɗemo ardan leydi yahlu lakum beele yewana on wajhu abikum yeeso bammon ngo nawen mo haalade tuula heela bedduɗen mo toon walla mbaren mo so en garti e baba ala mo dara so wona enen hankanti yahlu lakum wajhu abikum beele yewana on yeeso bammon ngo hankanti bi an yakbala aleykum wala altafil li ghayrikum nde wonno hanka koye mon tan huccita ala mo huccita goɗɗo sona ono ɓe pewjide e feere ɓe mbitti kadi ɓe dutti kadi pewji kadi feere wonde ɓe mbi sen mbaɗi noon wata kuuɗu laato ɗon min baadihi caggal warde yusuf walla weddoyaade ɗum gonton qawman yimɓe saalihina moƴƴuɓe tuuba noon allah yaafata so en mbarimo en tuubani Allah yaafo en so en baddimama to woɗɗi en garti en tuubani Allah yaafo en wata kuno min baadi qawman salih tan qala qa'ilun minhum wa wi la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi walla fi ghayabatil jubbi fi ghayabatil jubbi e liɗɗere woyru sabu ko luural waɗede jam'u walla mufrad ɓe mbi ko ghayabatil jubbi ɓe mbi ko ghayabatil jubbi no mbiɗa fof ne selli no mbelɗa fof janngirde moƴƴi ghayabatil jubbi ghayabatil jubbi mana waxta ko gotum tan andi ko konguɗi tati ɓe kaali ɓe mbi ko uktulu yusufa mbaremo ɓe mbi ala hoto mbaremo itrahuhu ardan yahul lakum nawemo ladde tuula heela yahul lakum waju abikum konngol tata ɓiwol ngol kalɗo o ɓuri newade seeɗa kono hay ɗum newaki on wi haala goɗɗo
woni gaala wi qa'ilun biyowo goɗɗo wi e maɓɓe noon nde ɓe mbaɗi ndisodiri nde woodi biɗo mbarenmo woodi wiɓe mbarenmo woodi wi ala hoto mbarenmo nanimo haalade tula bedɗenmo ɗon goɗɗo o wi la taqtulu yusufa hoto mbaremo yahuda on wiyete on ko haali ko ɓuri seɓɓorde seeɗa o wi holno ko ɓe mbi wadde holno mbatten o wi wa alquhum beddoyɗemo fi ghayabatil jubbi e niɓɓe woydu nanne moye nder woni ɓeddomo toon waɗɗodirane mayde ma to niɓɓe woydu kam fof nan ɗon mayde nan ɗon dadde nan ɗon eyyi ko o wi noon tan nde wonno ɓe piimo haɓe tampi wa iradati qatlihi haɓe ɗeɓi wardemo ɓe koynimo wa adluhu ɓe gaddimo ha sara woyndu falamma wasala ila nisfil bi'ri nde ɓe beddimo ha hakkude woyndu ɗo eywa alqawhu ɓe beddimo liyamuta beele o maaya fa sagada fil maayi o hene ndiyam he summa awa ila sakratin o tappi e dow woyndu dow hayre fa nadawhu ɓe noddimo oye beddemo yaltaqiruhu beele hoccamo ba'du sayyarati yogay ɗannotoɓe mbaɗen wele mbaɗen tampere mbaɗen tampe jam woni Thiès alhamdulillah mbaɗen tampere maana ba'du sayyarati nde wonno nduɗo woydu heewɓe ene ndewa ɗon sayyara wona oto firata sayyara ko ɗanniyankoɓe ɗannotoɓe beele birto ɗon andi kala ko waɗete hunde to bange balagiyankoɓe ene sella innirede hunde nde no wiirete ga'id aɗa ga'id wona ko firata ko wona firte ɗum fira ga'id ko gaska kono noon ko gaska ka hewde waɗede hen ko waɗete hen goɗɗum adda wiire ga'id goɗɗum ɗum wona eyyi mbimi seyyara ne wona oto firata kono annotoɓe kewi jolde koye oto dey ɗum tagui oto wiira seyyara kono ko yahoɓe mbiyete noon e seyyara ko yahoɓe mbiyete seyyara wona oto wona seyyara wiyete joni noon in kuntum fa'ilina tawde kon waɗoɓe ko jiɗɗon ko mbaɗe ɗum ɓe nandire ka haala ɓe garti ɓe pamodiri weddade moye woydu kam fof ɓe jaɓi ɗum ɓe nandire ɗum ɓe garti wuro ga waqalu andi kamɓe ɓe mbi premier ɓe mbi Yusuf ukhruj ma'ana ila sahara ila mawasina fa nastabiqu wa nasidu ay ɓe mbi Yusuf janggo ariyade amen jihen ladde e mbaɗani wadde ede piƴa eɓe mbaɗa kuura ko wiyete kuura ko ballomti ko kuura ko wiyete kuura ko ɗum no wonno ɗum ko ballomti ɗum jaaden eɗen mbaɗa kuura ila ma wasina fewde jahori men fa nastabiq eɗen mbaɗa dandu wona siidu eɗen dadda wa qalu lahu ɓe mbi Yusuf sal abaka ñaago bamma an yursilaka ma'ana o nelma wondude amen ɓe mbi ya wi baba yo ɗacci janggo jaaden tenol ñahalan bamma fa sa'alahu o ñaagi babiraɗo fata waqqafa yaqubu deƴƴi haalana haydara o wi baba janggo mboɗo yiiɗi yaade e mawna men ɓe min jaade tenol baba jabaki woni deƴƴire mum nde wonnoon andi ko woni hen o deƴƴi tan ɓe mbi kamɓe sukaɓe no baaɓe ɓe tawani Yusuf haalata nde kono noon baabiraɗo a jabaki tan qaalu ɓe mbi ya abana e baabi amen malaka an baba ko hemma la ta'manna a hoolata ko min ala Yusuf an kam baba han ma hoolade men Yusuf Yusuf wima ya ɗal ɗum yaada amen mbi baba caloɗa jabade ni an ko han ma hoolade baba o inna minen lahu wonande Yusuf de lanasihuna ko min laaɓanɓe ɗum reedu baba min laaɓanimo reedu de baba ɗaccu min jaada de arsilhu nelmo ma'ana wondude amen gadan jango baba narta'i min jaha min dura wa nal'abu min pija min bada kura wa inna minen lahu wanandemo la hafizuna ko min renobe
qala baba o jaabi wiibe inni no min la yahzununi ene suninami kay an tadhabu bihi na jaado ton e makko son jaade makko mi natti dum mi sunoto te wa akhafu bodo huli an yakulahu zibu hada boy nyamdem son jaade makko ne wonno leydi he boy naaji ay wa antum tawa onon anhu gama ko ghafiluna don cokli oɗon cohliri ga makko son jaade makko gonane tende kanko ko cukalel goppan mo boy ara ñamamo ɗum noon accere hono heddoɗo taaluɓe jaabi baba ɓe mbi baba la in akalahu zibu wallahi oɗo ngeɗɗo cukali so boy ñaami ɗum wana hanu minen usbatun ko min dental pangal ni a innano minen de idan on sahala khasiruna ko min pertuɓe i baba minen poɗɓe ni min mbayni hewde eywa boy ñaama min amen tan min daara baba nden de mata ala ko min mbawi baba yi bisimilla de jaade makko fa arsalahu ma'ahu o neli yusu yaade makko falamma dhahabu bihi nde ɓe jaade makko wa ajma'u ɓe pelliti an yaj'aluhu nde ɓe beddotomo fi ghayabatil jub e niɓe woyndu walla niɓɓere woyndu ɓe mbaɗi keɓe mbaɗata ko naza'u qamisahu ɓe ɓoori wutte makko kanko Yusuf rawaw habram ruwiya habram annahum kamɓe lamma barazu bihi nde ɓe jaade makko kanko Yusuf ila sahara i fewde laddeji akhazu yu'zunahu ɓe natani eɓe lorlamo ɓene mucca ɓene petta wa yadribunahu e piyamo ɓene kaaƴe noppi ɓene pettamo ɓene piyamo ew an baba tan yiɗi ko an tan min a woppa min ande min mbarama hande an se certi a watta mamay tan hatta kaadu yaktulunahu goram haɓe ɗeɓi wardemo goto fof ɗan kadi ndeɓe jeeyi haalade tan go fof itti locol dibrib hen catimo ɓe piya tan ɓe ngata ɓe petta ɓe muccamo ɗan kadi fasara yasihu omo wulla wa yastagis paabe kam balle kam omo wulla tan fagara yahuda on ɗon noon wi ama ahadtumuni beele on ngaadondirano yam allah taktuluhu nde on mbaratamo wona en kaldino on mbaratamo on jaɓaninomi gaddemo hoto mbaɗemo hedda fa ataw bihi ilal biiri gaddemo to woynu to fa dalluhu jurtinemo fi hay woyndi he ɓe jurtinimo hen fata allaga bi safiri ha o nangue muul woyndu he ɓe beddimo woyndi he ɓe jurtimo hen o nangue muul he ha tiiɗi wa naza'u qamisahu ɓe ɓoori wutte makko li yaldaqu biddami mbele ɓe poppay wutte he ƴiƴam wa yahtalu bihi ala abihim fuu se ɓe garti ɓe mbaɗa feere to bammaɓe fa qala ya ihwata o wi ɓe mawniraɓam raddu alayya qamisi gartireyam wutte o atawara bihi mi suuroro wutte o fa qalu lahu ɓe mbimo ud'ul ahada asara kawkaban noddu koode sappo e goɗe mbinoɗa hoyɗi ɗe wasamsa noddu nange nge walqama noddu lewru ndu yalbasunaka mo ɓornuma wutte o wo yu'nisunaka ɓe jewtuma noddu ɓen ko fil qisasi ene qissaji anna ibrahima alayhi salam hina ulqiya fi nnari de ibrahima wedda e jeygol jurrida an hiyabihi o ɓorta coñci makko ɓorta haalaɓe fa atahu jibrilu alayhi salam bi qamisin min hariril janna jibrilu addani ibrahima comcol harir to aljanna gañila gummide aljanna jibrilu addanimo ɗum fa albasahu iyahu o ɓornimo wutte o fa dafa'ahu ibrahimu ila ishaq ibrahima to nde mayata nde totti ɓiyimde wi ishaq de ishaqa mayata itti wutte o totti annabi yaquba ƴetti itto wutte o waɗi ɗum no comme masalan enen mbiyata dangayel ni no comme dangam o no way ni waɗi ɗon dangayel ngel sowi wutte o ha feeta nanne dangayel waɗe dande makko andi dangam wutte ma hejjen sa wari wutte koyɗo seeɗa wutte ngel hoy ene ɗaati ko wutteji aljanna wona wutteji men naskade ɗeɗo ƴagguɗe ɗe wutte koyngel ko hariru o sowi ɗum ha feeta waɗe nder dangayel he tan o ñooti waɗe dande makko fi fo sikkottal ko nde ɓe beddimo noon e dande nde ɓe beddimo woni ɓe guittani dangel ngel ɓe jejjiti ɓe ɓorti wutte makko kono ɓe guittani dangel ɓe goppini ɓe mbawno ittu dangel ngel kono Allah kadi yejjitiniɓe ɗum ha alhaali mosiya ɓe beddi won nder woyno to jibril noon yetti e lewru woyno ndu nde o wedda e woyno he jibril naati nder woyno to itti dangel ngel seeki ɗum yaltini wutte o ɓornimo woyno ndu jalbi eyyo ko ma qissa e nder qissa he ma aroy toon wonde ko wutte o tottiri baabiraɗo sabu wutte o kala gonɗo e sunna so wutto weddama mum sertat hen o yane dow hayre o jooɗi hen
ja'alahu biha almalak malaika are nder woyndu he are makko fa ajlasahu alayha joddini moy woyndu he qala alhasan gorko wiyete non lamma ulqiya yusuf fil jubbi li yusuf wedda e woyndu he azaba ma uha ndiyam dam weli ndiyam dam ko kanu dam buri ndiyam geje hadde kono nde yene woyndu he ndiyam dam weli ayno woyndu jibigay ndu wanoni non wano mettuni non dum woyndu way mettude kono nyalamo wedda ndu weli handu burti ma welde asarwa tufa matta en sugarani a yarda non tan fa kana yughnihi ani da'ami wa sharab so heydi so yedi ndiyam dam no haara so domdi so yedi ndiyam dam domdi so wa dakhala alayhi jibril naatan nder woni to tawi to kanko yusuf fa anasa bihi wona yewtidde makko falamma amsa alayhi ha hiri nahada li yadhhaba jibril ummi wona wiide ne yaha فقال إنك إذا خرجت استوحشت ومن سيلتي دمي يوت فقال يوسف جبريل بيمو إذا رهبت من شيء سوء كل دا دولا أو دو أنبياء يا سريق المسترخين ويا غوث المستغيثين ويا مفرج الكرب المكروبين لا ترى مكني وتعلم حالي ولا أخفى عليك شيء من أمري قال أو دو سعد أنا تري يوت سأولي نقول يوت جمو نتري يوت أنا نقول كيو هديك سأولي ما نكم قولي sawane lat a yeewama tan haaldu ma natu yeewete ma natu kadi hulti kanko no watti wiide noon o woni o wi noon tan malaikaji taari woyndu ha heewi ene jewtide makko wiyama ko ñalama goto o woni woyndu e wiyama ko balɗe tati on saha noon mawni ko en ɓe ene gayna sara woyndu ɗo wa kana yahuda yatihi bidda ami yahuda noon he adande mo ɗon ñamta Allah wi wa awhayna min bahyi ilayhi fewde makko kanko masalan yusuf e der woyde he min longini mo tan on saha wana annib min bimo la tunabbi annahum min kabrube kambe bande en weddibe ma e woyduɓe ma min kabrube caggal o nyalawa bi amrihim e golle mabbe haada de golle de be golde amin kalambe wa hum kambe laasuun be tin be ganda holko alhaali o jogori wattindoyde be ganda dum wa jaa'u abahum isha'an kambe sukaɓe nde ɓe teeɗoyde ɓe garti ko hedde geeƴe li yakunu fi zulmati ɓe garoy ko geeƴe beele ɓe garta e niɓɓere li yuqbala itidaruhum beele jaɓe ganto maɓɓe andi ɓe jeehi ko gil subaka ɓe kewnartu gila midi ɓe ñalli toon ha geeƴe ɓe gartani falamma balagu manzila yaquba nde ɓe ngari e galle yaquba o ɓe paandi galle o tan jaalu yabkuna ɓe gone woyte wa yasrukhuna ɓe gone haajje fa sami'a aswatahum kanko annabi yaquba o nani gulaali maɓɓe fa fasi'a min zalika o jengi wa sa'alahum fa ajabuhu bima zukira wa namdiɓe ko woni ko ngoya tan koni ko jam ko woni ɓe kaalin ko jogori ko Allah haalata en ɗo ko holɗum qaaluɓe mbi ya abana baabi amen innanu minen zahabna min jehino nastabigu emin mbadda dandu wa tarakana min goppi yusuf indamata ina ɗo lemminordu amen an lemminordu de lemminordu so neɗɗo ne teena ɗo yimɓe ne teena mbaɗa tekke mumen mbaɗa kakurteji mumen jahan gona tende ɗum wiyete lemminordu en lemminordu endamata ina ɗo lemminordu amen ɗo bagasuji amen goni ɗo min goppunomo min mbi yo reen pagas i ndeke yo fa kala hu zibu ndeke yo boy ari tan ñaamimo kono wama anta bi mu'minin lana e min gandi kama wana gonɗinowo min a gonɗinta min walaw kunna sarira so min laari mumin kaali ko gonga e min ganda gonɗinta min ɓe mbi wa kayfa anta wa sasi'u zanna bina an baba holko bonnata jikke amen minen min mbima ko min jaano ko ladde ɗo min tenanno min mbimo yo jooɗo ndeke boy ari ñaamimo te min gandi a gonɗinta min aɗen kay ko faya jamma fof nanay mum haade kay ko gonga gonɗa kay ala kalta ɗum e deƴƴat tan ha ƴeewa kono nande wonno ko faya e jamma ko nana e jamma ɓe keñi ɓe kaali ɗum goɗɗo konngol wa ja'u ɓe gardi ala qamise wutte makko ɓe mbaddi hen bidamin ƴiƴam kadibin fenade ɓe ƴetti ɓe kirti bortel ɓe ƴetti ƴiƴamal kal ɓe poppe wutte he ɓe jejjiti noon segde wutte o ɓe mbaɗe wutte he ɓe ƴiƴam ɗam ne wutte he kono ɓe ceekani wutte o ɓe mbi ay yaw ay wutte o nani ni ƴiƴam makko woni ɗo boy ñaamimo
nde baabiraaɗo yi kañum ko annabi alaa ko majji andi ke ɓe kaali ko wona googa o wi omo andi aada boyi ko so ñaami neɗɗo seeko wutti mum jooni noon tawde noon ɓe jejjiti ndeɗo feere kam hankanti ɓe mbawa timmirede alay sago manka o wi annahu qala ma ahlama hada zibu koɗi ko o boy muñi woro yakulu ibni wala yaɓuddugami sahu boy ñaam ɓinguelam sekata wutti mum o boy hawni imma taw bomo fonmo tan yaltimo wutte o ñaam wadde o sekani wutte o ɗi kam wutte o kadima sekaki ko qiila konngol wi annahum kamɓe atawhu ɓe gaddi ɓe gaddani babiraɗo bi zibin boy wa qalu hadha akalahu ɓe mbi babiraɗo ay o boy ñaamimo fa qala yaqubu ayuha zibu yaqubu wi boy anta akalta waladi wa hamrata fuadi an wari ɓinguelam guel an wari masalan ɓesnore ɓernam de fa an ɗagahu llahu allah haalni boy qala boy wi wallahi ma akaltu waladaka wallahi mi ñamani ɓiye o wala ra'aytuhu qaddum mi wallahi mi meeɗa yiide ɓiye o hay ñalama goto te wala yahillu lana an nakula luhumal anbiya'i daganaki min kay ñamde tebbuli annaba fa qala lahu yaqubu fa kayfa waqa'at bi ardi kanana ko mbattaɗo e ndiɗo leydi ko addumaga boy fa qala boy o wimo jiitu li silatir rahim addimo ko jokkude en ɗam ko kole jam tan goni ɗo mbaɗari salminde ɗumen fa akasuni ɓe nangimi wataw bi iley ko ɓe gaddinimi fewde ma noon fa adlagahu yaqubu wi boy ya haaju ma ya bakit dok ya boy yeyi lawol mum kanko hankandi annabi o yaqub o huccite ɓiɓɓe ɓe o wiɓe bal sawwalat lakum taccu suɗani on anfusukum pittali mon amran alhaali mbaɗɗon fa sabrun jamilum ko muñal jongal tan mi muñiri Allah wallahu ko Allah almusta'an woni ballinaɗo ala ma tasifuna ko cifotoɗon ko Allah woni ballinimi fa adala dalwahu ndo wajaat ari sayyaratun ɗanniyankoɓe no gummi madiana ne fayi misra ɓe jippi sara woynuɗo fa arsalu ɓe neli waridahum ƴogowo maɓɓe eɓe neli ƴogowo maɓɓe pour yo ya ƴogana ɓe ndiyam fa adala ƴogowo o yurtini dalwahu bagal mum nde o yurtini e nder bagal ngal e nder woynu he eywa bagal kam addan wewno addude ko ndiyam de eyyi bagal noon kanko annabi Yusufa wa nanguite bagal nde wonno omo hoy waaji o yawani tinde nde wonno fof Allah ne waɗa tan feñje hawa yalta so teddino teddugol neɗɗo tan o yurno toon kono o teddi ko teddugol ndiyam waaji o ne sofa no cofowo bagal ndiyam ni tan hawa faandi tan yimo wi jam ko ndiyam walla ko neɗɗo tan wiya bushraya bel weltam bushraya bel weltam ko ni daya tan idi ngare hada gulamun ɗum ɗo ko jugolel wona ndiyam li annahu kana alisal husnul wajhi wiyama ko neɗɗo joɗɗo hasanul wajhi ko joɗɗo yeeso jaadu sha'ri ko joɗɗo sukundu yani sukundu ko lasuru dakhmul aynayni ko ɓuttiɗɗo gite mustawal khalqi potodirɗo tago abyadul lawni anani danejo mbaadi makko daneri ghalizu sa'idani wal adjayni ko tekkuɗo ceeble wastaqayne korle khamisul batni ɗehiɗo reetu saghiru surrati pamaro wuddu wa kana kanko Yusuf no wayyodde no pamirta idata bassama zahara nuru min dawahikihi so jali tan so moosi tan jiya annore yalte ñiiƴe makko wa idha takallama zahara min sanayahu so tawi o haali tan jefto jam yalta ñiiƴe makko wa bil jumlati lam yakun ahsanu minhu illa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqiqa o tagore nde mum ɓurɗom yodde Allah subhanahu wa ta'ala Allah fof kanko ɓuri yodde nelaɗo goto faɗɗi mo hen ko heddi ko fof kanko ɓuri yodde fa inna Yusuf uɗiya sadrul hasani sabu Yusuf so tawi jondam aduna fof peeñi waɗama fecce ɗiɗi hen feccere ko kañum jeeyi feccere heddide tagorde fecci wa rasulullah udiyal hasanu kull kamila wala ne la tatta ko fofu dum tagi busawi munazzahun an sharikin fi ma'asini kanko Yusuf kanko nelaado Allah o mo senna rendede mbaadi kanko ay goto rendade mbaadi no wayni ko non tan fa jawharul husni fihi jondam anani de kange jawhar jondam makko kanko nelaado Allah ghayru munqasimi wana ko feccoto feccaka nelaado no wayni haydara ittaka he kanko Yusuf non fecc dum tagi non andi ma wod biidama an nelaado Allah no ɓuri Yusuf yodde te rewɓe ñaññani so jiiɗum o yaha
nelaaɗo Allah ko nange wa lattindade Allah lattindo lewru annabi Yusuf non ko lewru a ndarat kala ƴewɗo annabi Yusuf andan no yooɗi kono nelaaɗo a wawa darde mo han ganda mo yooɗi nde wonno sa ƴeewi tan ɓoyi guila ma mbedata sooti donc a laaɓe ɗum tagi hay goto wayani makko no rewɓe ñaññiri e Yusuf ni ñaññirade makko noon wa asarruhu ɓe cuuɗi alhaali makko bida'atan ɓe mbaɗimo ko marchandise ay kamɓe mawniraɓe tawne gayna ɗon nde kanko Yusuf nde o yalti e woyde he omo debbo o gorko cofannoɗo o sofimo yaltinimo dow eɓe gayna sara ɗon ɓe mbi hada abduna abigum o ko maccuɗo amen dongno wine warto naate woyndu fa sakara Yusuf deƴƴi kadi so ha deƴƴani haɗa maɓe warde ɗum wallahu Allah noon alimun kanko woni ganduɗo bima yamaluna keɓe gollata wa sarahu ɓe jeeyimo bi samanin e kaalisal baksin ustikal darahima mbuɗon madudatin limta kon hol ɗum buun nogas e wonwiɓe ko nogas e ɗiɗi ɓe jeeyimo tan ɓe jeeyimo buuɗi nogas kamɓe waaji ɓe jeeyimo cofɗo o jaltiɗo e woyndu o kamɓe waaji ɓe jeeyimo buun nogas ɓe mbi ko maccuɗe amen ko nanoɗo armin jeeymamo nawam ɓe itti bunno o itti bunnago hokkiɓe ɓe jaade makko wa kanu ɓe laati kamɓe mawniraɓe fihi Yusuf min azahidina koye ruuɗiɓe ɓe jeeya ɓe mbi haade ko ni o waɗata o jogori ko wartade joni a gaare nawemo tan nawemo dal nawemo o so min goppi ɗum ɗo o wawi mayoyde gadde ko jogui ɗo fota gadde ɓe mbi mi jogui nogas min de nawemo mbiɗon tan ɓe jeeyi ɗum woni o kanu fi min azahidin fa ja'at bihi sayyaratu ɗanniyankoɓe garde makko ila misra fewde misra fa ba'ahu alladhi ishtarahu yeeyimo connoɗomo o bisirina dinaran connoɗomo o yeeytimo min kelleje nogas kañum pir wa zawjayna alin e peeruji ɗiɗi paɗe wa zawbayni e compaltaji ɗiɗi ay pour nogas o yeeynomo ɗum o sonnomo o yeeytimo min kelleje nogas kañum pir e peeruji ɗiɗi paɗe e compaltaji ɗiɗi gancima de wa qila lamma urida lil bay'i tarafa annasu fi samani hatta abluga waznahu dhahaban wiyama nde ɓe gaddimo nde eɓe jeeye nde gofo ndi yimo gofo wi kañum sodata o wi waɗi temedere o wi waɗi temedde ɗiɗi o wi waɗi temedde nayyi noon tan ha heewi a faami wa qala alladhi ishtarahu on coɗɗomo min misra ɗo coɗɗomo ɗo misra ɗo o coruɗo e ɗanniyankoɓe o on wiyete ko Qid Firil Aziz o woni ministére d' économique woni hunde ɓamtore leydi quoi oɗo tettuno hen on coodimo o wiyete ko Qid Fir o wiyani limra'atihi joom suudu makko no wiya Zalikha o wi akrimi mathwahu oɗo maccuɗo teddim ñiɓirde makko indanaɗo men asa yama jo an yanfa'ana o nafa en aw nattakhidahu waladan walla jogitoɗen mo ko ɓiɗɗo wa kana hasuran nde wonno kanko oɗo ministére ko hasur wiyete hasur ko mo wona gorko o wona gorko ala ɓiɗɗo o wona gorko ko lamɗo kono wona gorko wa kadhalika Allah wi no min dandiri Yusuf e warede min dandiri ɗum e woyndu ni adafna alayhi galbul aziz min oñi ɓernde lamɗo o e makko kanko Yusuf ni makkannali Yusufa ni min kuɓidi Yusuf fil ardi e leydi misra hawa dañi ko wolin o allimahu Allah wi hamin gandinamo min ta'wili e facciro ahadisi koyɗi wallahu Allah noon ghalibun kanko woni polɗo ala amrihi e alhaali makko hay huwo goto wawa haddemo wadde ko wela walakinna akthara nnasi ay ko heewe yimɓe la ya'lamuna ganda zalika ɗum ɗon walamma balaga nde o yetti kanko Yusuf asuddahu cagatagu makko o dañi duuɓi capantati walla duuɓi capantati tati ataynahu min dokkimo hukuman gandal hukuman huwete masalan ñeeñal wa ilman e gandal famde ko adi nde o nelete o waɗe annabi Allah wi wa kadhalika min joɓirimo ni najzi min joɓirta almuhsinina moƴƴinɓe koye mumen